musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV so daneri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feñay windere fen jayɓatake bindaɗo jaslari nogas tilo hitande ujunnaje nogas e goo ɓatake men ko fate dewle en jetti joomi men tagɗo men konnuɗen hakkude jeeri e waalo hisni haqillaji men en juule annabi men tedduɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woode dewɗo hen duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala moni kala inde mum e yettode mum en cudiri ɗum ngalu e kisale cellal e yajede no mbinoɗen joni ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to kaɓirde to ko musidɗo men Saydou Abouba yewtere men hande fayi koye dewle nde tawno so tawi a calculi gurdam men kala a fecci hakkude tori dewle nayi feccitande ɓurde mawnude tawno guila e dinguire men ha e tufɗe men e rendoji men e mogoji men e temuji men kala kalaten ko dewle ɗum noon yonti kaalen gurdam galleji ɗi beele yimɓeɓe guura moƴƴam nde tawno ma wi rendo men elle ɓuuri anje ko ɓen yiɗodirɓe ɓuuri yidde ko ɓen añodirɓe hono batten ha ceere nde caɗele musidɓe tedduɓe tawno gurdam men so tawi rendinama feccama hakkude tari dewgal nawi feccere heddinde feccita e nder gurdam men wona gurdam goɗɗam ɗo men tawno ya ngara kala gurdam men ko dewle reeɓi ha yetti tindi men daari men ko fate banggue joljole men tufɗe men pop ko dewgal hakkude debbo e gorko sa tawi rewɓe ne jooɗi kalata ko dewgal soit ko ngal belgal walla ko ngal mettugal e saji sa tawi dinguire worɓe aɓe mofti ɗum aɓe kaala ɗum ndeke firti ko ɗum gurɗen alay saago noon mbaɗen taɓal wooda hankkadi ni ko selli mbaɗen taɓal kono eɗen tini gurdam galleji ɗam mette gonɗe hen ɗe ɓuuri hewde e beelema gonɗo hen o alay saago noon janggen weltodirde gorko jangga weltinde debbo jangga weltinde nene jangga weltinde baaba jangga weltinde mawniraɓe e miñiraɓe hoddiɓe e wuurdaɓe moni kala laɓɓina ɓernde mum wasa riwtude ko fonno wonde beelema e nder meɗen eɗen teski teskuyemo kewɗen haalde e kala saaha ngam wiide eɗen coyni rendo men ngo elle en ɓurani yidde ɓen yiɗodirɓe elle ɓurɗen anje ko ɓen añodirɓe e nder galle men galleji men debbo e gorko so jiɗodiri ha yidde nde feeñi haɓe jiɗodiri ɗo jiiɗaɓe kala ɓe jalda aɓe kalda aɓe tappodira aɓe nanodiri aɓe paamodiri joni joni gañgu jibine e galle he faade e mabɓe dogue e bonɓe ngam bonnude walla ɓe banne palaji bonɗi ngam bonnude walla ɓe keeɓa ñiŋoje bonɗe ngam bonnude walla ni ɓe keeɓa konguɗi coofɗi bonɗi kaari en ndewino ɗo ko onon cakkiti ɗo kay won adinoɓe ɗo kono ɗo gasi ɗo amin gandi konguɗi bonɗi mboɗo yo onon noon yiɗodirɓe ɓe waaɓe noon e nder galle ɓe
tinnoɗe ɓeyde hen sugara heewa kamɓe ɓen añɓe ɓe jiiɗa yidde mon nde ɓe jiiɗa dewgal mon ngal tinnoɗe piireɓe yidde mon nde ayi kebbine gañgu e ɓerɗe mabɓe ngam yidde mon nde hono burkinaɓeji mbiyata ni les jaloux vont maigrir ay ɓen hiroɓe ɓe yoɓe pooƴa ha ƴiye mabɓe puŋŋino ɓayde ɓe jiiɗa ko weeli ɓe jiiɗa yiɗodirɓe ɓe jiiɗa ko moƴƴi oɗon wawɓe yiɗodirde e galle ɓe oɗon ndesodiri oɗon paamodiri an debbo aɗa yiɗi joom galle ma ne yinma so yiɗi wombuma hakkude galle sa yiɗi mbambamo hakkude galle so yiɗi metta yumma so yiɗi metta bamma so yiɗi metta mawne so yiɗi metta miñe so yiɗi metta bani debbo so yiɗi metta ƴeeke so yiɗi metta fasiraɓe mbaɗe ha weela yo wel woto paaleɗeɓe ni neɗɗo so tawi a feliti wurde gurdam ma wuur ha moƴƴa a anda to paaɗa ko Allah rokkuma ene dagui ha yeeso Allah ne dagui ha e bedda singodirde joom suudu ne dagui ha e bedda ɓuucodirde joom suudu ne dagui ha hakkude galle ha hakkude bedda ha e hakkude rendo ha e hakkude ziyara ene dagui ala fof ko boni hen ko joom suudu ma so tawi a weltaki ɗo holto beltoyɗa banggue goɗɗo aɗa suuɗi keyna toon mbaɗa ko weeli garta ga henna aɗa laara joom suudu ma ne laarma walla joom suudu ma ne laarma aɗa laara ɗum ala ko mbawɗon wadde hay batte kala ko mbaɗɗon e welnere wiye ko sernaɓe ko wileɓe elle en gonɗinani gillini giway Allah faade neɗɗo ha neɗɗo wonta gilli ɓoli gaare ndiwten woni jikkuji e men no neɗɗo jogorto lettundu ene lotta ene hiwa colli ni beele gawri ndi daɗa enen gaare kiwen jikkuji bonɗi beeyoji e nder haqqillaji men ɓerɗe men gonka men beele moƴƴinen neɗɗago men tinnoɗen ɗum no moƴƴi so tawi en jii ko moƴƴi cembolinen moƴƴa so tawi en jii ko boni kaɓoɗen ko boni ko ƴiwa ha laaɓa ha wiye ceer hanki weltare ɓiɓɓe fulɓe yewti toɓɓere wotere nde jimmi arde seeɗa haade men nadde e nder mbundi buuɗal yurmede an baniraɗo debbo desaɗo e oɗo galle an baniraɗo debbo desaɗo e oɗo galle tinno courage mo joguiɗa ko fate banggue matériel mo joom galle ma addi so yiɗi nana pop so yiɗi ñiŋeɗa so yiɗi wiye ka kiisɗo so yiɗi wiye ka kiiɗiɗo so yiɗi wiya yiɗa hay goto so yiɗi wiya ridde yimɓe haajuma ala hen toppito matériel joom galle ma so mahi huɓere mum ha fewi waɗima hen banum debbo ne ɗon walla miñum ne ɗon walla mawnum ne ɗon walla yummum ne ɗon mbawɗo ne ɗon pop ayi galle o ko an jeeyi ko an resa ɗon ko an woni ɗon ko ɓiɓɓe ma goni ɗon ɗum noon kala matériel bawɗo wonde ɗon sa yine bona daro haaɓe hen haali hen yo feew guilay baafe ɗe no sukaɓe pukkirta ɗum no rewɓe wonɓe ɗon woɗɓe wonɓe ɗon no paaliraka so boni ko joom galle ma fewnan haaldema ko o rokkuma pouvoir ono worɓe ɓe dokke rewɓe sembeji e galleji he wawde renande on galleji mum ɗi konnguɗi mettuɗi e nder min jii ko ɓuri ɗum ko joni jolɗon e photoyaji joni jolɗon e frigoji joni jolɗon e téléji joni jolɗon e ventiloji joni jolɗon e climatiseur uji jomin en piiruma konnguɗi coofɗi taw woni koye bonnude gadda cukalel ngel kuusaka joƴƴina e photoyaji ceerɗi taw waɗira ko yimɓe so gari jooɗo hen joƴƴina e cukalel taaro hen waɗe hen ndiyam ɗum waɗi hande kala sal mo natɗa ne luuɓa awa hay jooɗade hen ne luuɓa te joni waɗi ɗum ko ɓernde bonde sa haali wontantama jaam guila ndeseɗa e galle min maayi aɗa hiiɗi min an e lecci konon ko mbari mbimi mbaɗe ha weela pewne ha moƴƴi so yiɗiɓe kaala soɓe kaali mbaɗeɓe dénoncé soɓe bonni inde mon bonne inde mabɓe ɗi nafigueji yo jaltini galleji ɗi il faut moni kala anda ko laaɓal woni gurdam aduna moni kala yo andu ko haalnaka neɗɗo waɗi waccira e dara gam ɓernde fande ɓernde ma ne faaji tan a resaka walla a resama a arte galle jogui sukaɓe walla nene walla ba walla goɗɗo nan ɗon walla miñiraɓe walla mowniraɓe mbiyen tan yimɓe mbaɗa ha metta onon ne worɓe ɓe perte guite moon ballon rewɓe ɓe dokkonɓe sembe hen saahaji gam jogade galleji ɗi e juuɗe mabɓe gan on responsable enen worɓe eɗen manki ɗum no fewi yo Allah subahanahu wa taala wallu en ganden rewɓe hewɓe ene gullito on banggue worɓe hewɓe ene gullito kala ko coonmi soma addi bonnete par ce que ala mo ndewnuɗa e junggo mum a soodi télé a addi a waɗe galle a waɗe salle
joom suudu ma nan ɗon a rewnani e junngo makko sukaɓe mbaɗa lokot ɓe bonna ɗon e ɗon so ɓoyi kaaba mbiya sotta tawa ala mo ndewnuɗa e junngo mum mo ndewnuɗa e junngo mum o andinɓe kala ko ɗo ndewnumi mboɗo wima toppito mboɗo yaade ma kala ko ɓe mbima haalnam mi ñawdir ɗum junggam mi woni joom galle ko ni wayata gila e nder galle wona tan wonde less ko haalna kala ɓurɓay nofurum naata e nofurum mum waylo hay sen haalda e joom suudu mum waylo debbo woni kala ko haalna waylo sen haalda e joom galle mum usta sawtowol walla wara sawtowol ɗum nawrata gilli hakkunde debbo e gorko yeeso musidɓe tedduɓe mi arta e mon joni ɓattake buuɗal yurmede so feri feeñe windere naata e ɓerɗe ngam riwtude ñooke kaɗɗe ɓeen yiɗodirɓe wuurde ngol woni goomen jokkodirde e suka debbo jibinande men somi wi jibinande men taw ko jibinande pulaagu guurɗo caggal leydi mo pulaar mum hay labde laaɓaani en wullito woni caɗeele allahu akbar ko kewmi wiide kala sahaa ko tan ko kaalanmi ko neɗɗo so jaɓi alhamdulillah so jaɓaani kañumen toon mi haaldani yo wele mi haaldani mi tañi en mbuuɗo ala kaaldimi koye en naftoro mi ɗaminaki nayi mbuuɗo fisti mi ɗaminaki en so neɗɗo rokki kam noon mi jaggat kono mi ɗaminaki e mum hay mbuuɗo mi annda joomum ngel ɗo hen cukalel dewel o wona mawɗo o yalti galle maɓɓe o yehi o felliti wuurdoyde e sehil makko debbo gooto jeyaɗo Comore mo jangguitanno école on jinna e mum ne dokki ɗum appartement tokoso o fayi toon koddiɗo oɗon suka debbo ko jibinande men pullo on no yiratamo kanko suka debbo ni salminamo wiyamo an de kam ene sirimi ken leñol gotol o jaabomo yaha kay ken leñol gotol aɓe jewtide seeɗa ha Allah walli ɓe gowodiri nde ɓe gowodiri nde noon ni woni kanko suka gorko o omo andi en omo hetto en omo heeɗi en oɗo saɗo kalten e suka debbo kadi ma hetto en hande so Allah jaaɓi ni woni suka debbo yaltin ɗum galle mumen musidɓe tedduɓe o holliti gila ɓe pamɗi kanko o jibina ko Europe on paamiɗo paaɗen omo jogui miñiken tatu kanko woni mawɗo omo yaara e 16 ans omo yaɓani 17 walla omo yaara e 17 ans omo yaɓani 18 ans omo yaara e 17 ndungu omo yaɓani duuɓi 18 o dogi o yalti galle mabɓe omo jokkodiri noon e nene makko omo namdo saha kala miñiko en kono o wi ko koyngal makko wonta daro toon alhamdulillah noon en jewtide e makko oɗo saha o wi en inchallah so Allah haaji ko kotowo teni kadi mo wat feere foof so Allah jaaɓi o meeɗa wadde jillu beele ngam tan conseil ɗomen ɗo ɗum ne kadi ko yettude Allah no feewi weeɓani o teskima noon gila tan o watti haqqille ene tiiɗi yontere arore taw nene makko e bam makko nangodirani ha piidire nder galle mabɓe he allahu akbar en poti diwde ɗo woni hunde yimɓe poti diwde ɗo o wi gila ɓe pamɗi omo teski ɗum ene mettimo ne muusimo ha waɗimo traumatisé e haqqille makko he ha ganduɗa yummakko e bam makko so puɗɗima dugdu tan omo jogui miñi ko ɓurɗo mawnude seeɗa o nanga jungo on tan ɓe jippo paya jardin less ɓe gona toon haɓe jananema to duko ngo foti gasde ɓe garta o wi hen saji ko pecce jamma sunduɓe leeli ndu eɗe jinnama ɓe goni ɗo ɓe nanat tan hankkadi ni duko ɓe nana duko ha ɓoya ɓe nana tut ɓe ganda pilen toon o wi ko ni jinnama ɓe gurti o mawni noon ɓerde nde ne heewi dak
tento woni ɗo so tawi ko ni woni dewgal o yaafima kaddi gurdam makko ay kettuɗen no moƴƴi kaddi gurdam makko o yaafima o wi kala sa so muɓɓi guite wallahi ɗo kaldeme mon ɗo o wi so muɓɓi guite tan artata e makko ko konnguɗi dugo hakkude bam makko yimmakko kaldata ko artata e makko ko piile ha teski saha goto meeɗi aɓe jooɗi aɓe gotto ɗoɓe gottoroɗo miñi ko tokosel ngel wi kañum yiiɗa maaro yiɗi ko gueɗe mabɓe tan nan toon ɗeɓe ñamata ɗe o haali on ko yinno ko wona burgeur kono ko goɗɗum baabo hankkadi heɓiɗi wiya ha kay a jibini sukaɓe aɗa wonde mumen an bonni ɗumen an wowni ɗumen sa defi jangguinɓe yoɓe ñaam o wi beetana e galle he gonɗa an hoore maɗa ka joom galle ka babiraɗo a yii ɗum haɓoɓe ne sukaɓe maɗa ɓe ndewdiri hen ɗon ɗo ɓe ñamata ɗo ko ɗon babiraɗo samti yumiraɗo hello yumiraɗo woƴƴiti yani tawni woni debo reedu woni miñi ko jibinaɗo sakkiɗo musidɓe tedduɓe o wi ko ɗon tuure ƴettimo o tuuti o dokki ko ngol o yalti galle o musidɓe tedduɓe ni o yaari yeehi ha woni haqqille makko noon wonde hankkadi ni lesbienne oɗon gandi lesbienne woni debbo e debbo wondoɓe ndesodira guurda o wi ɓayde ko ni dewgal wayi o yaafima o wontoya ɗum woni haqqille makko o par ce que sehil makko debbo comorien o mo jangguidanno on ene jogui ndin sifa ene jogui on sifa mbadi alhamdulillah ko oɗo henno suku gorko pullo badduɗo ene makko yaltinimo hen hawo hetti hen hawo jaaɓi ha hunde ɗe ɓe artude haqqille makko o yoɓi deeje o foti inchallah kaddi gurdam so Gabon so Sénégal ɗo wawi wonde kala ma war hawye en ngam oɗo sa haqqille makko fuɗɗima ferde seeɗa musidɓe tedduɓe tinnoɗen woto bonnin gurdam suka men mbiɗa ñaagui saabu Allah so ɓayde en mbawa moƴƴinde gurdam men woto bonnen gurdam suka hande sukaɓe hewɓe gonti yimɓe woɗɓe gam jinnaɓeɓe jinnaɗo haaldata e sukaɓe jinnaɗo ƴettoto sukaɓe jinnaɗo haɓaɗe joom suudu mum debbo haɓaɗe joom galle mum ɓe pindira ɓe duka e hakkude sukaɓe ɓe kalda konnguɗi mettuɗi so ɓooyi piile jalta hen so ɓooyi wargoji jalta hen saabu en jiyen ko heewi hanti wona onon kalante ɗum wona enen kalante ɗum kala dewgal ngal jiiɗa kewgal duko maayiɗo yaltade hen so maayiɗo yaltani hen ma yi helande yaltade hen walla kaso yaltade hen ɗum min wima noon kala galle mo garata tawa debbo e gorko saha kala ne duka ɓe duka haaɓe kaɓodira ha ɓerɗe muusa ɓe palodira ɓe leloɓe ndungto gañguna ne jibine ɗon on en jibinteɗon o so laaɓi ne ɓatti so ungal ne ɓatti so sawru ne ɓatti so ɗeɗɗere ne ɓatti joni goto wara goɗɗo soit ko posone soit ko wawi wonde kala tawno ɓerɗe ɗe ko kewɗe aɓen ɗon ɓe ngala peeje wawde sertude kono joni maɓe certirno boñiri ɗum nan musidɓe tedduɓe dewgal so ari ha yettima ko dukkoli jamma e ñalawma goto fof abba gas mum yaaha neɗɗo woto hul serde joom suudu gam haalis aduna wonde komi gonmi ko Europe walla Amérique walla partout mboɗo wonde joom suudam mboɗo golla mboɗo daña seeɗa min goni galle mi huula tan woto amin ceerde woto ngalam feccede walla woto mi riwede e galla neɗɗo woto hul woni responsabilité woto hul ɗum dewle kewɗe hande nanɗon ɓaari wona dewle gorko memata debbo debbo memata gorko séparation de corps eɗen gandi ɗum heewi koto tubakoɓe ɓalli ɗi memodirta aɓen ɗon ndeeƴi dewgal nanɗon ɓaari wona dewgal tardina hoorema tardina gurdama en kaldata e galle goto men kala so yalti ene jogui wellitare ne haara ne jala eɗen jaayi cérémonie ji ñalɗi pinal partout eɗen jala eɗen kaali ne ɓorno comci baɗɗi fayi se garti galle goto fof nana koye mum goto fof nana banggue mum a haaldata e ma goto en ngala gurdam en dokkata sukaɓe gurdam bonnen gurdam men bonnen gurdam sukaɓe ɗum wona hunde yonde jinnaɓe wonɓe e nokkuji men guitte haqqillaji mon e jawdi sukaɓe mon jurnoɗe dewle ɗe ko bonɗe koɗe bonɗe koɗe ñawɗe bof hande dewle ɗe bonniɗe haalis aduna hande bonni dewle ɗe ha tenti e ɗannule ɗe kala debbo battuɗo gollade gasi ni foti so tawi joom watti gollade watti hebde gasi soit koto gorko soit koto debbo hande dewle ɗe ko maslaha ko demerde kono hande kala gorko mo jiiɗa ene yiɗi serde no ronki dañde feere kala debbo mo jiiɗa ene yiɗi sertude ko majorité
en yiɗi seertude o ene ronki dañde feere ɗum noon eɗen laara ɗiɗo ñawuuji ene nder men en mbatta ɗum jewte eɗena partout eɗena France eɗena Italie eɗena Amérique eɗena Gabon eɗena Chine eɗena Hong Kong eɗena partout so en mbaɗi ñalɗi pinal kaalen caɗele ɗe mi hocca micro mbaɗa haala mboɗo wuuri ɗum o ne ñaanti waɗi palmaji mum ene waɗi ñalɗi pinal ne wuuri ɗum kaalen ɗam ɗo gurdam ala ko mbawɗen wadde ñalɗi pinal so wona ɗo ɓayde so tawi en kaali hamin gayni joftaten koye galleji he kaalen gurdam ɗam kaalen caɗele ɗe gonɗo e fenade o andine gonɗo e gonga o andine nguuren moƴƴam so tawi gurdam dewle ɗe moƴƴani ala ko mbawɗen wadde goɗɗum ha moƴƴa sa ñantima ha yooɗi a yalti a moosi a yooɗi a arti galle mbalata ko hofade mbalata ko tigade a memata kam mi mematama en kaldata gurdam ala hakkude men firtani kada ñamto firtani kada wuura ko ɗo gurdam ɗam woni ɗo so boni gasi fulɓe kaali gayni goo so boni limore boni musidɓe tedduɓe celen hande e jawdi aduna bonni dewle ɗe bonni gorko jagga jawdi mum waɗa debbo pinir debbo watta liggade mawni kino e dow gorko par ce que gorko nana jooɗi ne ronkiti hanti kañum liggoto ene ñammina ne yarnana yoɓa foof gasi min laami hooram mi yaɗɗo mbelami joftatɗo mbelami ñalaɗo mbelami kono noon mi ñamminat mi yarnat mi waɗata foof fone hen ɓattakuji min ɗo ha heewi to banggue worɓe to banggue rewɓe pop erreur aji ne hen ɗiɗo erreur aji noon moni kala yo wukkit ɗum e ɓerde mum ɗi mbaɗe réparé ɗi pewne aɗina bonna ɓesguji ɗi hande enen e ɗeni mbete janggo suka men no jogori waade en ganda par ce que dewle ɗe en nehani ɗum koye men e nder dewle men mbete sukaɓeɓe janggo ma jogorne haade ɗo ko caɗele mawɗe nani caggal ɗum wasiye mo joguiɗen rewɓe hewɓe ne gullito keɓata tan ko dépasse so jeehi bitik ƴetti maaro e neɓam e liingu ƴetti mburu ƴetti kafe ƴetti warga keɓata ko fate banggue yoga e gueɗe mum eɗen gandi ɓandu debbo e ɓandu gorko wona gotum gorko an aɗa yiiɗi momde debbo ma tawa mo hecciɗi aɗa yiiɗi so rewiɗo wiye hol desɗo o wiye kaari goto men kala ne yiiɗi yo debbo mum yoota goto men kala ne yiiɗi yo debbo mum faddu goto men kala yen yiiɗi yo debbo mum uur goto men kala ne yiiɗi yo debbo mum yeɓata debbo noon ko toppitade ɗum wona ñamde tan wona ñamde wona xeesal ala ono reɓe wona xeesal wona ñamde wona xeesal wona leccal ɓuttal wona mahade galle ha yooɗa mbaɗa hen debbo tan dumtoɗa e mi mahi galle jooɗo mi fiimo hen mi waɗimo hen heddo rewɓe heddi mi kaarima laama taw kaari wuuri ko bone galle jooɗo jogaki debbo ala debbo on ko jogui ɗum nde tawno kala lewru ene jogui ko yaltata e debbo o ko yaltata e debbo o ko ne haɗamo julde ene harmi emo ko julde ene haɗa o jogo qur'anil karim ene haɗa o wango suudu Allah teddundu ene haɗa o hoora farilla Allah o hawo gayna so gayni julngu ko jaafaɗo ko alka ka o yoɓat ko hattamo wangade suudu kaaba ko eɗen gandi ko hunde mawde ko hattamo julde ko tenne aɗa wi sertani julɗo e kefere sona poti juulu ko hunde mawde ko ella are debbo kala lewru eɗen gandi jomni foti sohlude intim mum wona maaro tan e nebam e sabunde omo foti sohlude intim makko intimo ganda il faut o safro ko safroto ko omo jogui en jogui sarbetaji mum ne jogui crémaji mum ne jogui oode mum ne jogui diƴƴe mum so tawi jiɗɗa koko uuri jiɗɗa ko memde joom suudu ma ne uuri a yiiɗa falade a yiiɗa yaade banggue goɗɗo hono worɓe hewɓe hande mbi wonande ene calo yettade suddi mumen gam oduraji mettuɗi fo jaltina haalis yaltinnama to gynécologue o wawa dañde produit ji bawɗi riwtude on ko yaltata e makko ko beele o wawa tigui rigui jogade sénare o wawa jogade produit ji makko guilay nafɗe makko guilay warñede makko guilay ɓandu makko nde tawno ɓandu debbo e ɓandu gorko wona gotum il faut dokkamo haalis o wawa sodde tekke makko gonoje less taw wona nylon taw ko coton saabu nylon ene boni e tergal gorko walla ni debbo haalaka gorko ene rokka infection eɗen gandi kalami ko ɗum noon debbo mo liggaki
jooɗiɗo mo alaɗo fawi mo alaɗo jogori dañde tene yiɗa fijje yiɗa ñagade so tawi a wannani ɗum ha watti fijje ko an saabi ɗum firti noon sa neldi ration fow hen ko omo naftoro ngam janggo o wasa yawadema eɗen gandi ɗo yaware hewde hande waɗi e dewle he ngam yejjidde haqqe debbo woto yejjid haqqe mum ɓiɗɗo woto yejjid haqqe mum ɓeɗo kala mo jejjiɗa haqqe muɗum so tawi yeehi ha ɓooyi so tawi waɗi révolté sarane ko bone ɓiɓɓe leydi lamɗo leydi sa jiri haqqe ɓiɓɓe leydi kala ne mbaɗi révolté ka jaggueteɗa lamɗo ko ɗum addi Oumar El Bachir lamɗo leydi suuɗa holmijinoɗo ma nangue Blaise Compaoré nde yejjiti haqqe ɓiɓɓe leydi ɓe mbaɗi révolté doguinano Côte d'Ivoire ɗum tegui noon kala jiiɗa manifestation waɗe leydi won haɗade fodde mumen kala jiiɗa debbo rumtima walla sali haalude ma walla ɓiye ronki wawde tigui rigui waade no yiiɗi waade ma ka jejjiɗo haqqe mum kala mo jejjiɗa haqqe mum noon ɓerde mum musat no Tijani an wino ni Cheikh Tijani an welede Allah makko wino addi gañgu ko ñamde dow heyɗuɓe ha kara gayna mbiya ngaren jewten an aɗa ñanto aɗa yonta aɗa jogui oto ma aɗa mahi galle ma kono debbo maɗa mbuuɗu mum heɓata mbuuɗu makko a heɓ o heɓata o andani ɗo natata hay ko fate banggue ko sukaɓe tottore so ari mbaɗa détourné jaaha mahoya galleji adressiya rewɓe musidɓe tedduɓe woto jawdi aduna bonnu gurdam men woto jawdi aduna halku dewle men woto jawdi aduna serdeni ɓesguji men woto jawdi aduna bonnanen gilliɗe Allah tafani en wimi tagui on dewle gorel ha mbawon wurdude gurna waɗo koma toppite eɗen garta seeɗa to banggue wargoji to eɗen gandi ñalawma hande waɗi yontere cukalel dewel jaranoguel duuɓi nogas e ɗiɗi biyeteɗo Aminata Ka to Dakar Malika eno resodiri e suka gorko biyetenoɗo Mamadou Thiam yooɓi fittandu joom suudu mum taw kadi debbo ko cewiɗo lebbi tati taw koye ndeɗo hitande ɓe ndesodiri lebbi seeɗa dewgal wala maayɗo yeehi eɗen kewi dañde ɗe caɗele eɗen kewi dañde ɗeɗo caɗele wasiyam noon faade e men enen jinnaɓe so yiɗino wona ɓi bamma so yiɗi wona ɓi gorgol ma so yiɗi wona ɓi kawma ko yiɗi fo yo won so yiɗi wona bandiraɗo ɓattiɗo giwen e gacce naafigagal eɗen jogui gacce naafigagal mi yiɗa mi saloro woto wiyede mi salima gam enɗam ko naafigagal saɗa saloro Allah saɗa yiɗa yiɗir Allah saɗa jaɓa jaɓir Allah ɗum woni gonga guitten naafigagal kala mo eɗen dokka sukaɓe men so yiɗi o wona bande ɓattiɗo so yiɗi wona bande goɗɗuɗo so yiɗi wona ko wawi wonde kala tinno andu mo dokkata ɓiye o andu ñaguiɗo ɓiye o andu ɓiye o mbetomo jogori wuurde ɗon moƴƴam walla ko bonɗam andu oɗo henne mo dokkata o ko guenseur ko jawinowo ko say o jottako woto mbiyen tan so rokkama debbo o wayloto o wona responsable wonata gorko jawa pecci jamma arta o koni wuuri guitta ɓiye dokka ɗum walla guitta ɓi goɗɗo dokka ɗum a lepti ɓi goɗɗo cikkuma ko waylotako saabu ani hanimo kala ɓiye gorko ma ani hani tinno rento addande ɗum debbo bande addande ɗum debbo miñe walla addande ɗum ɓi miñe walla ɓi kawma walla ɓi goɗɗum joni maɗo yalta hen ndentoɗen ɗeɗo gueɗe sukaɓeɓe enne hani ndentoɗen jogade responsable dewle mabɓe ganden kala debbo mo dokkuɗen ɓe soɓe mbari ko enen goni responsable par ce que aɗa andi ɓiye mo kaldata jabuma sappo ɓiye mo kaldata wasa jabare weddoma juuɗe ɓiye joftowo pecce jamma ɓiye jarowo sangara ɓiye jawinowo dorog ɓiye gujjo e kala saha ɓiye ma anda ɗo walata ma anda ɗo ñallata ɓiye mo jiita ñande kala ene ɓorno paɗe ceerɗe ene waɗa cakkaji e dande ceerɗi anda ɗo dañi bina suba goto guitta debbo dokka mbiɗama ko yo war oɗo debbo walla so debbo fewnitima waramo daña bone taw ko an saabi min wasiyam ganden ɓe dokkaten sukaɓe men wargoji ɗi keewi sa suufi ɗum yo nattu wargoji ɗi keewi rewɓe ko mayɓe e nder rendo men aɓene mbare aɓene ɗeɗɗe aɓene piye gila koɓe deedi haɓe jibina aɓene lebte ɗum yo nattu ko kamɓe jibini en koɓe suddiɓe men
ganden wonko fotani wonde ko enen poti haɓade ha ɗeɗon gueɗe giwa inchallah so en darima en kaɓima ɗum iwat Allah subhanahu wa taala walla en eɗen ponno jokkuɗo ɓatake goto ko fate banggue oɗo henna gorko joguiɗo caɗele hakkude makko e joom suudu makko to leyɗele Europe ha ganduɗa debbo jamfimo yeehi accimo faye cuuɗi ɓen toppitiɓe rewɓe ha debbo takkimo toon piile e goɗɗum ha cergal ari hen ha sukama makko ronki yiidude men ha oɗo ñalawmande mo gonɗen kono inchallah sa haɗani e goto musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmede fewi feeñe windere feeñje ɓatake bindaɗo rendo galleji kamin gurdam musidɗo mon guiɗo mon silmon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah ñallanena